Baabu 368 ka Riyadu Salihina darsin at-tahdhir, ko hulɓingol yimɓe ɓen min irtikabin, immorde e faggitagol bakkatu, ma nahallahu, kon ko Allah haɗi azza wa jalla, wa rasuluhu, e nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, ko ko ɓee ɗoo haɗi anhu gaay muɗum. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, falyahdhar, kon yo reeno, alladhina, ɓe, yukhalifuna, lunndotooɓe, an amrihi, an tusibahum, fii ta heɓe fitnatun, aw yusibahum, ma heɓa ɓe adhabun alim. Wa qala ta'ala, Allah daali nokku goo, wa yuhadhdhirukumullahu nafsah, Allah hulɓiniri on hoore mum. Wa qala ta'ala, Allah daali, inna batsha rabbika, anndu no e nanngal Joomi maa ngal la shadid. Wa qala ta'ala, wa kadhalika, kono ni, akhdhu rabbika, on nanngal Joomi maa ngal, idha akhadha al-qura, wa hiya, tawa saare nden, zalimatun, ko nde tooñude. Inna akhdahu, annde no nanngal Allah ngal, alimun shadid. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, inna Allaha ta'ala, no Allah tabaraka wa ta'ala, yagharu, wa ghayratullahi an ya'tiya al-mar'u ma harrama Allahu alayhi. Yagharu, himo hira, mo hirana bonnuɗo mo on. Wa ghayratullahi, ko Allah ɓurata hirde e fof, an ya'tiya al-mar'u, ko nde neɗɗo arata huwa huunde, ma harrama Allahu alayhi, kon ko Allah harmini e hoore makko. Allah no hirɓana on ɗon, kam nanagol mo. Yo Allah dandu en. Muttafaqun alayhi. Wallahu a'la wa a'lam.